Alhamdulillahi rabbil alamina, en jetti joomi men tawɗo mo lesɗani, en juule annabi men tedduɗo mo jame kise ngoni, kono ne kadi en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godangal men e oɗo hen aduna. Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankoɓe yewtere suudu men, kono kadi e kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e Walfadjiri, hande min garti e oɗo hen altine 7 lewru février hitande 2022, ko beelema mawɗo mawɗo gonɗo e nder leydi Sénégal, tugganma tan gila hanki jamma, caggal nde baroɗe leydi Sénégal kippodiri e Farawna mo leydi Égypte, ha ganduɗa yimɓe hewɓe kulino, kono kadi alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala rokki Sénégal wonande ƴettude ndiɗo hen kuɓeeri, ken wona hande duuɓi 60, aɓe ndewi caggal mum génération e génération ha yettiɗo hen. Ɗum no enen kala en ndenti, en mbi alhamdulillah. Nde tawno weltade wonko nafata e neɗɗo. Hande yimɓe leydi ndi kala ngoni neɗɗo goto, yimɓe leydi ndi kala ndendi beelema, ndendi ngoni neɗɗo goto, jiidi yumma e baaba. Ɗum nan ko beelema mawɗo no fewi e nder oɗo henna coupe baɗɗo fayida e beelema. Hande min gari ɗo henna oɗo altine lomtade ɗo wonanno kabaruji men ngam addande en actualité ko fati banggue coftal ɓalli. Jaadata hen koye Amadou Issa Kane, min calmini, min juurima. En juurima, en kisɗitini kadi ceerno Abdoulaye Sarr, ceerno meɗen, mawɗo meɗen hande e suudu men. Ko adi foof ko weltare mawde no mbiɗa ni, enen fof ndendi sago, enen fof ndendi miijo, saabu ɗum rewde oɗo coupe fodde duuɓi 60, hande keɓen ɗum ko hunde mawde e meɗen. Kadi ala hande mo weltaki leydi Sénégal, saabu ɗum sa yi Coupe d'Afrique des Nations fuɗɗi ko en 1963 à Asmara en Éthiopie, kono hande ko weltare mawde mawde Sénégal ɗi jogui, surtout ɗum sa yi hanki guure ɗe foof mawnini jamma o, beltini jamma o, kadi beltinima kadi baroɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko sukaɓe tokosɓe gaddani en oɗo Coupe d'Afrique des Nations. Ko sukaɓe tokosɓe gaddani oɗo henna coupe mo ganduɗa dogannoɗen gila tan ɗiɗo dumunnaji kala, gila tan e waɗa duuɓi 60. Leydi Sénégal kala weltima, kono ni kadi Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, ene wondi e Afrique o kala. En jii mawɗo leydi ndi hanki nde o yaltini hoore makko e télé, o holliti aduna o kala noddamo, ene wiyamo yo Sénégal jogoro jaam. Hol oɗo henna coupe no wayi en ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe no arde men? Eyyi, Ablaye, no mbiɗa ni, kuuɓo ko hunde nde ganduɗa hoore ma, ko hunde mawde e meɗen. Saabu ay siftini yimɓe, Mauritanie weltima, Mali weltima, Guinée weltima, ala foof leyɗele ɗe ganduɗa eɗen takkodiri e muɗum, hande ɗe beltaki. Saabu sa ƴeewi, Caire 86, on saaha minen ko min sukaɓe, ha Algérie 90, ha Sénégal 92, ɗum foof koye cukagu min jaretno. Minen, amin mbawi wiide jamanu amin supporti équipe nationale kaddi ndi ko wawno e supportude. Oɗon jamanu ɓenni, en nawani Coupe d'Afrique. Yonto hande o, yaadi ko yonto Abdou Diallo en, yaadi ko yonto Sadio Mané en, Idrissa Gana Gueye en, Kalidou Koulibaly en, en jeeya cuuɗi meɗen Fouta, Nganno. Ɗum ɗon ko hunde mawde e sukaɓe hande ɓe. Kadi, hunde foof e nde yonti. Ko joni yonti, kadi ko joni Allah o waɗi fodde, ko joni Allah hoddiri kadi Sénégal yo ƴettu raaya oɗo, woni Coupe d'Afrique des Nations, jowaɗo toon to e leydi Égypte, toon to leydi Cameroun, te weeɓani. Leydi Weeɓani. Amadou Aïdjo, te Amadou Aïdjo ko ɗo hen Ko ɗo hen e Sénégal ɓe jeehi leydi. toon, ɓe gaddi ɗum ɗo hen. Hanki nde match ɗe puɗɗi nde, holno wayi e ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe nde ɓe jeehi ha kadi ha ala ko heddi, soɗa ɓe jeehi tiroɓe? Min kam nde match o fuɗɗi, nde fuɗɗi nde mi wonano galle amen, komi jaltuɗo mbiɗo ƴeewoya hirande, saabu miijimi ko jamma o, so tawi Sénégal gañima Coupe d'Afrique o hirande sattat. Jaltumi ha mboɗo ƴeewoya hirande tan, nanmi gulali, ɓe mbi penalty. Mbimi ha, fat mi rutto. Ruttade mi galle taw mi Sadio Ba ne tiri penalty o ha rati. Hunde waɗi kam découragement, kono mi sikku no jiirumi baroɗe no dardori ni, ɓe kaɓi e Égypte ji, saabu kamɓe ɓe jiɗano yaade tir au but. Égypte noon yinno ko nawde ɓe, coûte que coûte haɓe ƴetto tir au but. Allah hoddiri nde jaaɗen tir au but, Égypte wowno ko so yettima tir au but tan woni penalty, hawa, kono hanki Allah Kadi, kadi ɓe holdirani. gowi ɗum, par ce que Ɓe gowi ɗum. laabi nayyi. Eyyi, kadi Égypte sa ƴeewi, joue quatre, trois fois prolongation. Contre Côte d'Ivoire, ɓe joue prolongation. Contre Cameroun, ɓe joue prolongation. Kadi contre Maroc, ɓe joue prolongation. Hanki kadi woni quatrième fois ɓe joue prolongation. Donc, Ɓe gowti. ɓe gowti ɗum. Saabu kadi prolongation firtani tan, sa joue ɗum laabi ɗiɗi walla laabi tati a tampi. Ɗum ko funtude hoore mum. Mi haalino ɗum gila e début, mbimi Égypte hayso joue trois fois prolongation, so yaadi e Sénégal prolongation, takata ɓe tampude, par ce que ɓe koɓe combatif en. Koɓe wowɓe ɗum, par ce que nawɗo ɗum laabi jeeɗiɗi, andi ene jogui expérience, ene jogui expérience jouer final. Donc hanki Allah hoddiri ko enen yen jaade maɓɓe prolongation ha siri penalty, mais mi huliri noon, mi joguinoma hen kulhuli, kono Allah hokki en woni o. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Ma en garte palmarès o, D'accord, gila fuɗɗi palmarès ha o, joni. oɗo saaha, holko mbawɗa addande min hen ha ɓuura labtude? Eyyi, palmarès o eɗen gandi, Coupe d'Afrique des Nations, première fois o, zone o ko Asmara. Asmara woni Égypte en 1963. Nden wona Coupe d'Afrique wiyeteno, nden wiyeteno ko les Jeux de l'amitié. Nde fuɗɗi en 1963, Sénégal yahani. Par ce que en mbaɗano qualifié. Mbaɗɗen qualifié ko année suivante o. Année so woni année impaire, so yeehi ha ɓooyi wontat année paire. Nde wonti année paire en 1964, jaaɗen, joɗɗen premier tour. Zone o ko Nigeria. Jaaɗen kadi en 1968, 64, 66, ko par duuɓi ɗiɗi. 66 en jahani, 68, 1968 jaaɗen, on sahani, min kam mi jibinaka. Kono ɗon kadi, Sénégal haaɗi kadi ko premier tour. E 68 noon, 70, 72, 74, 76, ha 86, en jouani Coupe d'Afrique. 68, 86, sa ƴeewi, fof kadi ko 23 ans, walla fodde duuɓi 18 Sénégal yahani Coupe d'Afrique. Jaaɗen ko en 1986, Égypte. Waɗi organisé. Saha Roger Mendy en, Racine Kane en, Mamadou Tow en, Cheikh Seck en, Karim Sey, Thierno Youm, Cheikh Tidiane Fall en, Oumar Gueye en, Jules François Bocandé, ko joueur aji ɗi ngandumi. Jaaɗen kadi match d'ouverture Sénégal fi Égypte 1-0, but de Thierno Youm, centre de Boubacar Sarr Locotte. Ɗum mbiɗa siftora ɗum koye ko hankini. Ɗon jaaɗen kadi ko ha premier tour joɗɗen 1986. Et pourtant enen giɗi fiide Égypte match d'ouverture. Ɓenniɗen 86, 88, zone o ko Maroc. En mbaɗani qualifié. 90, joie Algérie. Sénégal yeehi ha demi-finale. 90. Cameroun fi en demi-finale. Joɗɗen 90, 92, Allah hokki en Coupe d'Afrique o joie e Sénégal. Jaaɗen kadi ha quart de finale, pottuɗen e Cameroun, mbeɗa siftora Roger Mila en, François Oman Bigué en, ɓe piyen kadi quart de finale en 92, ɗo e Dakar. Jaaɗen 94, zone o ko Algérie kadi, 94. Algérie nawno ɗum. Kaɗen kadi ko quart de finale. 94 kadi ha 2000 en jahani Coupe d'Afrique. 94 ha 2000 en jahani Coupe d'Afrique. 2000 o, zone o ko Nigeria, en jaaɗen kadi, kaɗɗen quart de finale. Éliminé ɗen. 2002 o noon woni équipe Sénégal fuɗɗi fewndede. Dañƴen entraîneur keso ene wiye Peter Schnittger, ummi ko Allemagne. O wadde équipe o, o fewni équipe o, o fewni équipe o, ha ala ko heddi équipe o yaha Coupe d'Afrique, guittuɗen mo, gadduɗen Bruno Metsu, Tobago, 2002. Bruno Metsu noon walli en, walli en, walli en, walli en ha jaaɗen finale Mali. Cameroun fi en finale. Enen pino Nigeria demi-finale. Pottuɗen e Cameroun finale, Cameroun fi en kadi série de penalty, tir au but en 2002. 2004, jaaɗen joué ɗen ɗum Guinée équatoriale. Kaɗɗen quart de finale. 2006, jaaɗen kadi ha demi-finale, zone o ko Égypte. 2006, Égypte nawi. 2008, ko Égypte joie. Égypte nawi kadi, kaɗɗen premier tour. 2012, Égypte kadi joie, kaɗɗen premier tour. 2015, Coupe d'Afrique o joué Guinée équatoriale. Mi siftora, 2015. Ngen nden woni première fois ni Sadio Mané joui Coupe d'Afrique des Nations. Joɗɗen kadi premier tour. 2017, jaaɗen kadi ha quart de finale. Cameroun fi en. Série de penalty. Sadio Mané reti penalty o, Vincent Aboubacar marqué le dernier penalty Cameroun, woni en 2017, Sénégal jooɗi quart de finale. Gabon. Ɗum ko leydi ma wonno. 2019, jaaɗen kadi waɗɗo ɗum organisé ko Guinée équatoriale, joɗɗen kadi en finale devant Algérie. Fi en match de poule, fi en kadi finale. Yimɓe fof mbaɗi critiqué Aliou Cissé, mbi o wawa hay batte, sabu ɗum ko baɗo tatone, o wi malab ha 2022, Allah hokki en Coupe d'Afrique o joua toon to cuuɗi meɗen Cameroun. Sénégal woni première fois Sénégal woni première fois, kono en jii baroɗe teddungal nde ɓe jeehi ha toon, ɓe dañi fiide Zimbabwe, ɓe mbaɗi kadi deux nul. Yimɓe hankkadi puɗɗo découragé nde réseaux sociaux o fof woni tan kadi critique. Mbiyata ɗum ne moƴƴi walla kañum holno ɗum wayi? Bon, aɗa andi entraîneur, il faut ko accepte, il faut ko jaɓa yennede. Kala mo jaɓani yennede, entraîneur, joueur fof. Entraîneur, joueur, woni neɗɗo ni e hoore muɗum. Sa jaɓata yennede tan, a wawata famde ko aduna o yahata ko. Sabu sa wi tan koye gonga gonɗa, ko an jogui gonga, kala ko mbaɗɗa ko noon, so tawi ha ɓooyi, sa rentaki ni, a jagota ko gonga. Mais il faut ko jaɓa yennede, beele nde mbawa fewndude ko jindirtoɗa ko. O ari en de match de poule, premier match, o fi Zimbabwe 1-0. Par penalty. Difficilement. Penalty. En tampi hen no fewi. Deuxième match, Guinée Conakry wi ken hoddiɓe. En piyataɓe. Mbaɗɗen match nul 0-0, mbaɗɗen tatone. Troisième match, pottuɗen e Malawi, mbaɗɗen kadi 0-0. Sa ƴeewi premier tour o fof, Sénégal marqué ko but goto. Te pourtant kañum woni premier. Kañum woni tête. Kañum woni premier e poule o. Yimɓe mbaɗi découragé, mbi non, équipe o yahata. Min e hooram mi joguinomo hen kulhuli. Par ce que sikkannomi ni ko so tawi en jalta, mais noon, so hokki en chance tan ko gonɗen ko premier. Enen sa woni premier, pottata koye meilleur troisième. So tawi a yalti poule ma premier, pottata koye meilleur troisième, ɗum ne hokkuma chance. Meilleur troisième o pottuɗen, nde jaaɗen quart de finale, pottuɗen koye Cap Vert. Cap Vert. On wonno meilleur troisième. Par ce que Cap Vert, hay sen potani doole kam, enen mbawi ɗum. Jaaɗen kadi quart de finale, pottuɗen toon équipe mo ganduɗa hoore ma ene seɓori. Wona ene wawi, wona wawa. Malawi. Malawi, piɗen ɗum. Te en pottuni muɗum e match de poule. Piɗen ɓe. Gaɗen kadi quart de finale, piɗen ɓe. Demi-finale o noon, Ko ɗon wonno kulhuli ɗi. Quart de finale o woni Guinée. Eyyi, Guinée équatoriale. Ɗon wonno quart de finale. Demi-finale o noon, eɗen jogii heen kulhuli parce que Burkina Faso, en mbaawi wiyde hay sinno wonaa une très grande équipe, mais eɓe njogii Vincent Traoré. Kadi eɓe tiiɗi. Eɓe tiiɗi. Kadi ko c'est des joueurs combatifs. Pottuɗen maɓɓe demi-finale, piɗen ɓe 1-0, 2-0, ɓe mbaɗi égalisé, ɓe mbaɗi remonté 2-1, njogiɗen kulhuli, markuɗen troisième but. Hankadi ni, sen njehii finale, ko huunde fof ne waawi kewde, eɗen mbaawi fiyde, eɗen mbaawno fiyde. Mbiɗa waawno wiyde ni, hay sen piyaama ni, baroɗe ɗen tiiɗi. Mbete kañum ɗum haawanima gargol Égypte finale? Parce que no ɓe puɗɗori haa ɓe njetti ɗo heen ni, way tan kono ko kamɓe ɓe ngalaa tan équipe timmuɗo, tiiɗɗo. Parce que kala match maɓɓe keewi ko domineede. E Égypte, so a ƴeewi sur le plan individuel, eɓe njogii des joueurs baɗɗi fayida, ko wayno Trezeguet, mi hokkuma exemple tan Trezeguet. Joueur koye championnat baɗɗo très relevé en Angleterre. So a itti Trezeguet e équipe Égypte oɗo, ene woodi joueur goɗɗo kadi mo ngannduɗaa ene tiiɗi, ene wiyee Mohamed Salah. Mohamed Salah tan woni moteur équipe o. Joueur ko Liverpool. Ayi, kanko toon to Liverpool o waddata koye Sadio Mané. Te kanko waɗi toon dominé ni Sadio Mané e Liverpool. Parce que so a ƴeewi Liverpool, meilleur joueur ko Mohamed Salah, meilleur buteur ko Mohamed Salah. O yini kadi ni haw nawi trophée CAF. O nawi trophée meilleur joueur africain. Caggal nde Sadio Mané kadi heftiimo année prochaine. Donc, eɓe njogii des individualités ɗe ngannduɗaa, hay so ɓe ngalaa collectivement ni équipe, mais eɓe njogii des individualités baawɗe waɗde à chaque moment coup franc, ɓe tira, ɓe marque. Mais hanki, Égypte joue ni, kono ɓe tampi seeɗa kadi. Mais kam, yettaade ɓe finale kam, pour e yiyandam, wonaa huunde bettunde. Sabu ɗum, Égypte, parcours maɓɓe aussi. Parce que heewɓe tumno ko match de poule, match de poule, ɓe piyano ko contre Nigeria. Yetti tan fiiɓe. Yimɓe mbi, "Ah, Égypte oɗo koko jotto." Ɓe njehi quart de finale, holno poti? Côte d'Ivoire, ɓe pii ɗum. Demi-finale, Maroc, ɓe pii ɗum. Ɓe ngari haa finale. Donc, arde ɓe haa finale nde, wonaa huunde bettere sabu ɗum, ɓe pii ko de très grandes équipes. So aɗa yiɗi kadi newde Coupe d'Afrique o, il faut piya mawɓe. Égypte peut-être mataw dañaani chance tan devant Sénégal hawde, mais kamɓe ɓe mbaɗi un bon parcours. Fiide Côte d'Ivoire walla fiide Maroc wonaa huunde famɗunde. Hay sinno tawi ni Nigeria fiiɓe. Donc équipe mo ngannduɗaa, bon, ɓe ngoni koye fin de carrière, c'est vrai. Hay so tawi Mohamed Salah ko woni koye fin de carrière muɗum, mais omo heddora d'abord deux Coupes d'Afrique. Omo heddora kadi expérience. Omo heddora kadi expérience. Donc, maw ƴeew artude kadi, ke woto jejjiten. Bon, jooni ngartaten koye leydi Sénégal. Hannde coupe, ko foti no Coupe d'Afrique hannde, holko waawi naftude e nder leydi Sénégal? Bon, hol valeur gonɗo e nder majjum, haa saka leydi fof so heɓi ɗum hankadi ni sikka tan kadi ko aduna o gasi ɗo? Eyyi, Coupe d'Afrique o wonaa haalis o ƴeewata heen. Coupe d'Afrique o ko titre tan. Sabu so a ƴeewi, Sénégal ko gagné Coupe d'Afrique o fof ko 3 milliards. 3 milliards waawaa hay fewnude stade gooto. Peut-être ene waawi naftoraade les clubs. Parce que so en ƴeewi kadi, so en gañiima Coupe d'Afrique o, en keɓi 3 milliards, ko mbaɗɗen e Coupe d'Afrique o pour préparer baroɗe pour yo njah jouer Cameroun, ɓuri 3, ko 5 milliards. En mbaɗi dépensé plus de 5 milliards. Parce que so a ƴeewi kamɓe tan, Lionji ɗi, to ñalawma hannde mo kalten o, ɓe keɓi 1 milliard de prime. Ko 980 millions, bon, 980 millions, presque ko 1 milliard. Te mbiɗen, ɓe ɓeydana heen ko heewi. Donc, 3 milliards mo gañiɗen o, eɗen mbaawi wiide baroɗe ɗe ñaami heen sinno ko 1 milliard. 2 milliards ngartam men o, bon, peut-être ma waaw naftude équipe aji cuuji e nder championnat ji ɗi. Tokoosi ɗi. Ko wayno Ligue 1, walla Ligue 2, walla Ligue régionale. Min kam mbiɗa jogii club, mbiɗa wasiyo kadi vraiment fédération o, yo ɓe mbaɗ feere kam haa équipe aji tokoosi ɗi mbaawa naftoraade oɗo kaalis. Sabu équipe nationale waawaa feewde gaagaa club aji ɗi feewaani. Ko mbiyeten les championnats national 1, national 2, division 1, division 2. Ɗin ɗon mbaawaa waawde feewde taw équipe nationale feewaani. So a ƴeewi Égypte e Maroc, feccere e joueur aji maɓɓe ɗi joué koye championnat maɓɓe local o. Enen en ngalaa ɗum. En ngalaa ɗum. Enen fof men ko international. Oɗo équipe, ko goonga ni en nawi Coupe d'Afrique, mais hol avenir makko? Est-ce que Aliou Cissé ma jooɗo ɗo? Est-ce que Aliou Cissé ma continue e ɗeɗo baroɗe? Est-ce que entraîneur goɗɗo arata pour haa ƴeewa kadi addoyde kañum ne équipe goɗɗo? Ɗum ɗon fof koye kulhuleji ya. Coupe d'Afrique nawde ɗum ne moƴƴi. Kono il faut ko mbaɗen ɓeto, waawa waɗde continuité. Wonaa tan en nawi Coupe d'Afrique tan mbaɗen croiser les bras walla njooɗɗen. Alaa de. Eɗen keddora deux matchs encore contre Égypte. Eɗen keddora Coupe du Monde. Eɗen keddora kadi Coupe d'Afrique prochain poɗɗo jouer de Côte d'Ivoire. Ko gila e jooni heblate. 2023. 2023 ko Côte d'Ivoire jouete. Ko gila e jooni noon heblate. Donc so a nawi Coupe d'Afrique, il faut ko njottoɗa mbaɗa analyser, ƴeewa kadi holno mbaɗirta feere haa ƴettoya kadi ko arata ko. Sabu so a ƴeewi Algérie, kamɓe nawno Coupe d'Afrique ɓennuɗo o, ɓe njooɗi ko premier tour. Ndulmaji Demɓe yeeso demal galle Macky Sall, ɗon waɗa ko écran géant mawɗo no feewi. Mbiɗa wawi yaltinde ni. Mbawno rokkude moon image o, kono min ñaguima yafuya no feewi, kono noon kadi ha toon to Kayhayɗi en jii ko waɗi toon e nder nokkuji ɗi kala. Hanki jamma yimɓe kala ko weltiɓe ɗo e 13 heures, mawɗo leydi ndi holliti ma yimɓe kala jaltu jaɓɓoyade baroɗe teddungal toon to Bowal, toon to Bowal Mintareɓe ngal, koninkoɓe leydi ndi to Léopold Sédar Senghor. Holno jiiruɗa hannde ngal ɗo jaɓɓungal jogori waade? Eyyi, bon, ko en tout cas Sénégalais ji dal ene nodda e keewal, par ce que équipe nationale o keɗen sohli ɗum. Sa gañi Coupe d'Afrique, entraîneur ma waɗama critiqué, a waɗi feere ha addi ɗum, Sénégalais ji fof ne poti yaltude. Kono mi sikku hannde oɗo saha hannde ko hunde mawnde dal e maɓɓe. Donc so président de la République noddi Sénégalais ji fof yo ngar aéroport, eɗen poti yaade toon, jaɓɓoɗen baroɗe ɗe, kollen ɓe vraiment wonde ɓe darima kadde darde pour haɓnade leydi ndi ha wawa non Coupe d'Afrique. Bon, image o nani, so tawi Amdi, Amdi so tawi yani may dégg, mbiɗa jogui ɗo hen image goto mo ganduɗa. Oɗo saha joni o pardini en. Kono ene gasa ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji. Hande ma wi ñalawma hande ko férié, hay goto gollata. Kono oɗo saha joni yimɓe foof nana keeɓi gam yaade toon. Ko ɓuuri hen teskinade mawɗo leydi ndi woni président Union africaine, Sénégal woni champion de Afrique. Ɗum ɗo holko jangguinta yimɓeɓe hande e nder leydi men Sénégal? Hande ɓe jiiɗa politique leydi ndi, en ɗemno herƴude seeɗa. Hande holko yimɓe poti wadde cultivé ha yimɓe kala nanggodira Sénégal wona en avant? Eyyi, aɗa andi football ene jeeya e ko waɗata feere ha leydi renda. Saabu ɗum so tawi joni Sénégal nawi Coupe d'Afrique o, ɗum jinnoɗen ko ɓuuri ko hulano e ko heewi ma suuɗo. Saabu ɗum fon yinnoɓe wadde manifesté fof, saabu équipe o meeɗa nawde Coupe d'Afrique, walla so woto Allah wat so tawi en nawano, ene wawno addude kadi probléme aji goɗɗi. Kono football ene jeeya e ko rendinta ɓerɗe yimɓe. Donc oɗo Coupe d'Afrique ma tak hande ha classe politique o, hay sinno ni ɓe ndenta, ɓe ndentani, mais maɓe ndendu miijo kam e équipe nationale oɗo. Maɓe ndendu miijo kam, hay sinno ko ɗo e lewru kam ko Coupe d'Afrique o tan haalte. Eyyi, ko hunde nde ganduɗa ma hono ko hunde mawnde e meɗen, kadi ko weltanade kadi mawɗo leydi ndi, saabu o jaggi hen. O waɗama élire président de l'Union africaine, 33e président Union africaine. Kadi eɗen gandi ko wona gongo foof, mawɗo leydi ndi kam, kanko le président Macky Sall, omo darani e ko fati ko fukku koyngel. Omo darani ko fati social. En jii kala infrastructure mbaɗaɗo e nder Dakar o waɗi ɗum. Kala infrastructure mbaɗaɗo e nder Fouta o waɗi ɗum. Kala infrastructure mbaɗaɗo Casamance, Kaolack, Fatick, fof o waɗi. Donc ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma, omo jogui vision, omo jogui kadi yiyande mawde ko fati e ɓamtude leydi Sénégal. Ala no mbatten tan, sona ñagonɗen mo Allah, judde balɗe moƴƴude battane, o hokka, o jogo sembe wawde jokkude golle makko ɗi yiɗani leydi ndi ɗo Sénégal. Ko noonne kadi ñagonɗen Allah moƴƴere wonande président suudu men SAS, jeyɗo sababu hannde han joɗɗen ɗo henna ngam humpidde yimɓe ɓe ko fati banggue futkoyngel no yarata e nder nokkuji ɗi kala. Oɗo saaha en jii Sénégal foti ko heɓanade ko fati banggue Coupe du Monde, saabu en gandi Sénégal e kala saaha hannde en wowi wadde qualifié yaade Coupe du Monde, en jii Coupe du Monde cakkiti ɗo ɓe jeehino. Oɗo saaha mo goni holno jiiruɗa so tawi ɓe potti hannde e Égypte, hono jogori waade kadi? Eyyi, eyyi, no mbiɗa ni ceerno Abdoulaye e siftini en ɗo joni ceerno meɗen Abdourahmane Ka Gadjil Ka, eɗen calminamo au passage, saabu eɗen mbawno ni addude mo hannde e plateau walla jeeyen ha to makko, namdoɗen mo no yiiri final o. Beelama makko, ko beele yiyande makko, hay sinno ko wona sportif. Ceerno Abdourahmane, mamin gaɗama, eyyi, kala kam seeɗa. Sabu ko adi match ɗe balɗe ɗiɗi, ko adi match ɗe ñalawma goto o haali. O haali. O holliti, o wi ɗum ɗo henna, omo ñaagui yo baro teddungal gaddu kuɓo. So addi kuɓo kadi ma wonan teddungal mawɗo leydi. Teddungal mawɗo leydi. O haali ɗum ko. Eyyi, ɗum noon Allah yettama, o jarama. Donc, eɗen potte Égypte le 5 mars et le 18 mars. Ko hunde mawde, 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 sabu Égypte ma yiɗ ƴettude revanche muɗum. Yoftade. Yoftade, par ce que ko Coupe du Monde fayi. Paɗen ko Coupe du Monde. C'est bon, eɗen mbawi wiide ko gartam ko Coupe du Monde addanten ko, ɓuuri laabi 100 ko Coupe d'Afrique addanten ko. Par ce que Coupe du Monde ne wawi addande en 9 milliards. Coupe du Monde ne wawi addande en 12 milliards. Ça dépend eto kaɗɗa. Déjà, sa waɗi participé tan, a joguima 1 milliard 500 millions. Sa waɗi participé tan, a heeɓi 1 milliard 500 millions. So tawi a yii ha yalti match de poule, aɗa jogui 4 milliards. 4 milliards. Sa yalti match de poule, aɗa jogui 4 milliards. Sa yii ha quart de finale, aɗa jogui 9 milliards. Sa yii demi-finale noon, aɗa jogui 12 milliards. Coupe du Monde ɓennuɗo to mo janɗen 2002 o, en mbaɗoɗen gaddani Sénégal fodde 21 milliards. Walla Corée. Corée e Japon. En keewi hen fodde 21 milliards. Ɗum tagi stade uji kewɗi maha e nder leydi Sénégal. Bon, hay sinno ni haalis o hutorama walla woni yiyande hutorama ɗo foti hen hutorede, mais kam ari kam. Donc oɗo match contre Égypte ko match capital. Woto cikken en nawi Coupe d'Afrique o tan ha jejjiten ko arata yeeso ko, no mbinomi nane ni. Eɗen potte Égypte le 5 mars. Égypte ma yiɗ yoftade par ce que match o wiyete ko Égypte. Public o ma ar, ko public maɓɓe. Enen ne kadi ma en mbadde recevoir Sénégal, mais e yiyannde ɓurno yodde ndi ko jooni stade men keso o. Min kam ko cikkumi. On ko le 27 o foti udditeede. Le 27 o foti udditeede, enen ko le 18 mars poɗɗen joude. Bon, c'est vrai que CAF ne foti waɗde mo homologué, FIFA waɗa mo homologué, ɗum ɗon fof eɗen jogii heen yiyannde, eɗen jogii heen kadi yaakaare wonde ma CAF waɗ mo homologué, e FIFA waɗa mo homologué haa mbaawen joude heen. Mbele mbaawen kadi hollude doole meɗen e nder leydi meɗen. Donc mi sikku oɗon aller et retour oɗo, Sénégal ne foti waɗde heen doole mum fof, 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 haa waawa waɗde qualifié Coupe du Monde. Nane a haali ɗo heen ko alay sago ɓe mbatta haqqillaaji maɓɓe no feewi, no feewi e clubaaji tokoosi ɗi haa teŋti leydi men, sabu en njii ko wayno Égypte, ko wayno Algérie, walla nokkuuji goɗɗi leyɗeele goɗɗe hannde e nder Afrique, fettiyanko maɓɓe heew ke firti koye leydi mumen. Keewaani yettude leydi mumen. Tawi eɗen njogii ɗo heen ko wayno nawetaan mo ngannduɗaa, kala nde ari sukaaɓe heewɓe ene petta heen. Haa teŋti e nder nokkuuji men lokkal ɗi to ɓuri woɗɗude to. Hol peeje ɗe laamu ngu waawata wallude en, haa enen koye men sukaaɓe fettooɓe to men mbatta yiytaade heen koye mumen, ngam wonta meccal maɓɓe, ɓe mbaasa tan wiyde takkusaan yoni, mboɗo yaha mboɗo softina ɓanndam, mboɗo arta taw mi alaa activité, te kadi mi alaa ballo. Hol demuɗe poɗɗe udditaade haa suka waawa yiytaade, parce que eɗen njogii sukaaɓe noon toon hannde, ɓuri waawde ni hay waɗaaɓe yeeso ɓe. Eyyi, ɗon yiyannde ko faamamuyam daɓɓo woni en dañi 3 milliards e Coupe d'Afrique o. Won ko itta hokka barooɗe ɗe. Mais e yiyannde am, Fédération Sénégalaise de Football, vraiment mboɗo waɗa ɓe lancer un appel, mboɗo wasiyoo ɓe. Haalis on noon keɓaaɗo e nder Coupe d'Afrique des Nations, woni président ko Augustin Senghor. Hay sinno ni, bon, le ministre Ablaye Sow woni vice-président chargé de la ligue amateur, woni clubaaji jouooji e nder région-ŋaaji. Min e yiyannde am, e poti waɗde accent sur les clubs jouooɓe e nder région-ŋaaji ɗi. Parce que won waawɓe bal nana e nder région-ŋaaji ɗi. Te ɓen so ngaddanooma hannde équipe nationale ma mbaɗ faayidaagal. Eɓena Kaolack, eɓena Fouta, eɓena Casamance, eɓena partout. Ɓe toppitaaka tan. Ɓe toppitaaka. Donc fédération ne foti waɗde doole muɗum e clubaaji. Ablaye Diaw haalino, omo wuuri taw. O wino équipe nationale waawaa moƴƴude gaa gaa clubaaji ɗi moƴƴaani. Clubaaji ɗi woni fettooɓe e nder région-ŋaaji ɗi. Ko goonga. So a ƴeewi Ligue 1, woni championnat national 1, championnat national 2, ligue régionale, alaa fof joueur Sénégal jouoowo heen équipe nationale. Ɗum noon wonaa normal, wonaa laawol. Donc, équipe nationale waawaa moƴƴude gaa gaa taw e clubaaji moƴƴaani. En mbaawaa wiide tan, kala nde cokluɗen fewnude équipe nationale, Aliou Cissé yaha Lens, Aliou Cissé yaha Paris Saint-Germain, addoya Aliou Cissé yaha Angleterre. Mi jaɓaani ɗum. Ɗum ɗoon eɗen mbaawi nawde Coupe d'Afrique taw valeur Sénégal yaltaani, taw valeur football Sénégal yaltaani. Valeur football Sénégal yaltata ko so tawii en njiggoyiima joueuraaji e nder championnat meɗen, haa ɓe mbaawa jouude. Claude Le Roy waɗiino ɗum. Oɗo waɗiino ɗum. Feu Bruno Metsu waɗiino ɗum. Sabu so a ƴeewi Adolphe Mendy, o meeɗaa jouude caggal leydi, Adolphe Mendy. Ko joueur défenseur, o jouwatnoo ko Gorée, o jouwi Dial Diop, o jouwi partout, mais ko e nder Sénégal o jouwi, haa o jouwi équipe nationale, haa woppi. Mi hokkuma Moussa Ndaw. Moussa Ndaw jouwatnoo ko Jeanne d'Arc de Dakar. O jouwi e équipe nationale Sénégal, taw ko Jeanne d'Arc o wonnoo. Amadou Diop Boy Bandi, jouwatnoo ko Caire 86. Jouwi e équipe nationale Sénégal, mais taw ko Jaraaf o jouwatnoo. Cheikh Seck, kañum wonnoo gardien Jaraaf. Mais meeɗaa anndude ni caggal leydi. Meeɗaa wonde international. Donc, eɗen njoginoo joueuraaji ɗi nganndanɗaa hoore ma, toujours ko e championnat meɗen jouwatnoo. Mais hannde Aliou Cissé yahata ko ƴettoya joueuraaji Paris Saint-Germain, addoya joueuraaji Liverpool, addoya joueuraaji Bayern. Ƴeew Bouna Sarr, hiwini haa wi jouwaani équipe nationale, geddi. Ɓe njehi ɓe ngaddoyi ɗum. Min mi jaɓaani ɗum. Min, pour min, e pour ƴettude joueuraaji e nder leydi meɗen ndi, mbaawa waɗde mouiller le maillot, jouoya e équipe nationale. Yo ɓe njah Matam, yo ɓe njah Ndulumaaji, yo ɓe njah Kaolack, ɓe ƴeewa joueuraaji. Parce que hannde football wonaa tan hannde football ko meccal. Football ko meccal, ko industrie. Ko industrie. Minen emin nganndi ɗum, parce que min mbiɗa jogii club. Min no jouwa Matam wiyetee ko Oxygène Fouta. Te hannde ne darii e nder championnat, Oxygène Fouta ne darii hannde e nder équipe, e nder championnat régional mo Matam, sabu woni deux fois champion walla trois fois, junior, cadet et senior. Min nawi ɗum laabi tati. Hay so tawii ni équipaaji goɗɗi nan toon, ko wayno USM, ko wayno Kawral FC, ko wayno Kawral Manngo mo Wuro Sogi. Est-ce que oɗon tini oɗon njogii demude ballal iwde laamu ngu faade mon, laamu ngu, mamin ngoya, laamu ngu hokkata min tan ko subvention. Subvention ɓurata 400 000 walla 500 000, 100 ujunere. Minen ko min mbatta e football o no heewi. Amin njetta ɗon laamu ngu, haa teeŋti noon e le ministre Abdoulaye Seydou Sow, sabu kanko woni président de la ligue amateur de football au Sénégal. Kanko woni président ligue amateur de football. Omo dari ngam wallude les clubs au niveau des régions. Mais amin ñaagiimo yo ɓeydu. Ko Voice wiyata ko ɓeydu volume. Yo ɓeydu vraiment doole makko. Mbele oɗo Coupe d'Afrique des Nations mo nawɗen o, mbele haalis o waawa yettaade les clubs. Amin nganndi ma yetto les clubs, sabu fédération hitaande fof ene walla les clubs. Mais amin ñaagiiɓe vraiment yo ɓe ɓeydu, sabu ɗum ko clubaaji ɗi tahata haa équipe nationale o jogoo doole. Kadi yo ɓe ngaccu tan équipe nationale so fuɗɗiima daraade tan ɓe njiggoyo Ngaddoya, ɓe ngaddoya woɗɓe. Ɓe ngaddoya woɗɓe. Ɗum min mi jaɓani ɗum. Sinon, sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe, jogorani jouer équipe nationale. Hannde tan pour mbaɗde résumé tan hannde ɗo hen ɗeɗo baroɗe hannde gonɗe yeeso meɗen ko sukaaɓe tokosɓe, sabu en njii ko wayno Abou Diallo en, ko wayno hannde Sadio Mané en, ko wayno hannde sukaaɓe woɗɓe hesɓe ne heen, en mbaawi limtidde ɓe kamɓe fof, hannde hol avenir maɓɓe mo njiiɗa e nder leydi Sénégal hannde oɗo, ɗeɗo baroɗe? Eyyi, baroɗe ɗe ɗo, Abdou, Ceerno Abdoulaye Sall, ko yo ɓe ndaro tan. Woto ɓe njogo kadi ko wiyetee euphorie. Ɓe ngañiima Coupe d'Afrique, c'est vrai. Mais woto ɓe murtu haa ɓurta. Yo ɓe ngartir jappeere maɓɓe. Jogo complexe. Eyyi, woto ɓe njogo complexe. Maɓe pooɗondire ni équipe aji mawɗi ɗi, ko wayno Real, ko wayno Barcelone. Sa ƴeewi ni, équipe Sénégal oɗo ene waɗi deux joueurs ne joue Paris Saint-Germain. Min mbiɗo feli ɗon Sénégalais ji ɗi. Ene jogii deux joueurs ɗi ngannduɗaa hoore ma eɓe joue Paris Saint-Germain, woni Idrissa Gana Gueye e Abdou Diallo. Eɓe poti fottude e Real de Madrid le 15 mars, le 15 février nduɗo no ngonɗen. Mais ma yi Sénégalais ji keewɗi jingganta ko Real Madrid. Mi jaɓani ɗum. À cause de maɓɓe kamɓe. À cause, jingganta ko Real Madrid, ɓe ngoppa Paris Saint-Germain. Alors que Paris Saint-Germain ne jogii deux joueurs capitaux ɗi ngannduɗaa hoore ma mbaɗi doole mum fof e Coupe d'Afrique des Nations. Donc ko huunde nde ngannduɗaa hoore ma enen e koye men eɗen poti wallude les joueurs sénégalais là to club aji maɓɓe to, haɓe mbaawa yaarude yeeso. Kadi bon, mi sikku ɓe mbatta baisser les bras, maɓe njaggu heen haa tiiɗa, sabu eɓe njogii deux matchs ɗi poti jouer contre Égypte deux fois e Coupe du Monde. En gayni haa laaɓi haa wi ceer ko ngadduɗen hannde ko faati bannge coftal ɓalli, yiɗde humpitde yimɓe ɓe ko kewi e nder leydi Sénégal, tuggan ma tan gila hanki dimanche, caggal nde arbitre wutti tan gasi. Yimɓe kala hannde, kala ɗo njaaɗa e nder aduna o, kala njiyata ko drapeau Sénégal ne woni dow. Ɗo hannde, oɗo ñalawma hannde ko ñalawma férié, mawɗo leydi Sénégal rokki ɗum ɓiɓɓe leydi ndi kala. Ten kadi en njiwo hayti ɗannaade toon to Comore, ɗo fonno yaade hannde régloyde caɗeele goɗɗe toon. Caggal hannde o natti wonde tan président Sénégal tan, o wonti président Afrique kala no woruno. O hayti ngam artuɗo heen e jaɓɓaade ɓe. Ɗum ko huunde wonde fayida no feewi. Hol tan konngol ma cakkitingol faade? Konngol am cakkitingol ko Ceerno Abdoulaye, ko eɗen njetta mawɗo leydi ndi, le président de la République Macky Sall, e darnde makko nde o dari, mbele haa équipe nationale oɗo waawa wonde dans de très bonnes conditions, mbele waawa sowde Coupe d'Afrique o. Te ɓe mbaɗi ɗum, ɓe mbaɗi ko ɓe mbino, ɓe ngaddi ɗo heen Coupe d'Afrique o. Kono kadi mbeɗa yetta kadi Ndulumaaji naaɓe, parce que hanki mbeɗa waɗatno direct uji keewɗi e Walfadjri. Kamɓe neldi kam les images là. Kadi ko occasion pour mi yetta heen kadi Mountaga Deme, ko dariɗo pour jeunesse toon. Kadi o walli kam image uji pour ha min mbaawa waɗde ɗum e nder Walfadjri. Wourossogui ko noon, Matam ne ko noon. Vraiment ko weltaare tan, annen kadi mbiɗa weltano ma. A dañi heen wune, yo Allah hokku en sagooji meɗen. Amin ya Rabbi. En calmini tous les Sénégalais, e to ɓe ngoniri e ɗo ɓe ngoniri. Amin ya rabbal alamin. Voilà, ɗum noon Sénégal naaɓe, rendez-vous men faade to aéroport. Enen kala njehen toon, le président Senghor, njaɓɓoɗen baroɗe teddungal, nduusondiren e mawɗo leydi ndi, haa ɗum ko kamɓe ne teddungal. Musidɓe tedduɓe, aadi men so Joomiraaɗo hoddiri ko altine paaɗo ɗo e nden e jam, jogomi jogo moɗon. Ah, c'est bien, hein.